bon nak assalamu alaikum mada salmina modon mada salmina Abou Samba Diop e garal mondo e der commune Médina Gounass dirigé par Baydi Ba le maire de la commune dum taki minen hande mawbe be e ba no wonde mawnam mo wiete ko Amadou Ndongo e minen be do ciagal alay nelal mudum kanko wadi min dum tant que maire et conseil municipal bu jogui de der commune meden donc dum min jogui beltare e wa ko dum noddo mawbe min kala mawbe e wa ngada ma ko tolna e to faya ko liggi ko on so tawi hande en be ndew dum hande e wa ngada ma machallah kilo jodi en 2014 ha do joni inchallah ala ko min jihen sona modere Allah hol mon min dañu cadele ganna do ma tobi e wa gari di maden ndiyam bade beeli woni inondation no tubu ko mbi kono alhamdulillah bilaami e to gonni Allah e laawu makko Allah ittini min dum donc kon itti dum sadino ngara e commune e fu dum juwa wala mada bot kono nde ari nde du fu iwi ko woni o canal ndiyam ala hande ala juude otoma garat nata jalta ina jidirda du fu ko Allah fitan makko eywa ko fati encore santé jungo ko nani hen ma de médicament ko yori ndiyam ko courant le surtout le matériel médical dum fu e ngado ma nani yur mako sa benni dum fata sport subvention sport mo totta jamma e nyolo musu ko kiide sa benni dum les mosquées hamin jigi nogas tati wala nogas nayi mosquée nder commune Médina Gounass subvention o mo wari dum par 100.000 par 200.000 donc hitande o wari dum donc si min eden diwi hande ko wado nder réalisation e nder commune makko machallah en tout cas to rabbinde halata ko konko mbatta investi pour jotto e wangado hawa wadde complément to ami to fayito dum to fayito pendant 5 ans nene jesso ko woni nimudo ala dole kon alon jogi dole wala dole ana rokkam wala dole mo wada hen wala dole mo jogi jadde makko président de la république jadde makko Aliou Sall donc dum do pop min jagga minen wangado wara nder commune makko hamin caggal makko minen mawbe sa ƴeewi minen mawbe min buri 1000 et quelque donc électorat ko minen jogi dum sukaɓe non do jogi électorat fa minen jogi électorat ko wayno ko so rendi minen fof min jaɓi heede caggal makko min gotnamo le 23 janvier 2022 hande batu hande ngu pour leerde yimɓe kadi ene saɗi gona e pouvoir nodda yimɓe mbiya onon tuttuno kam joni heccaaɓe mon nani manam titigol mon nani manam kelo moɗon nani mi ruttiti on ɗum weeɓani te kanko waɗi ɗum o waɗi ɗum nder saali minen gaɗo teddungal ene wayi teddude amen ni ala kulli haali il faut que encore min duttumo gal teddungal ɗum tagi hande min nuɗɗo mawɓe min kala tomin payi min kala e mawɓe tomin payi non en tant que journaliste en mbaɗo remercier en mbaɗo remercier Abou Samba Diop ɗum ɗo mi ɗo haali Allah jarama mi salmini bandiraɓe yeeɓoɓe fof yettude Allah aussi no feewi caggal de jinnabam sabu wonɓe ɓe ko babirabam e nenirabam gonɗo en e kawirabam donc kañumen gummi ƴeftani gueɗe ɗe juuɗe muɗumen no président Ibrahima Ba haaldirni e doyen Ndongo kamɓe fof kaw Seydou somi limtira continat kamɓe fof gollal ngal ɓe mbaɗi ngal koko gollal jorngal ina saɗi hande o to jahata tawa mawɓe ina gummi be minen de ɓinguel amen nguel kañum tan yoni min ɓiɓɓen kewɗo e wuuro he amin kewɗo wona min tan mi ɓurani aussi wonɓe ɗo ɓe wona e jibinande wona e gandal wona e dara ko Allah tan waɗi e ɓerɗe mabɓe premier mandat amen ko yakar tan wonno ɓe ganda no jikko ha no fewi yakar nde ɗon eɗen jettene Allah saabu ɗum kamɓe de eɓe belti hen toɗe belti tan firti ko yakar nde tasani donc ɗum ko yettudeɓe yo Allah jurnu balɗe mabɓe yo duuso ngo ɓooy saabu ɓe duusat min tan minen goni sukaɓe minen goni ɓiɓɓe te ko minen poti ligganadeɓe saabu kamɓe liggima ha paari wuuro ngo ɗo ko kamɓe mahi ɗum min gari komin mbawata wadde tan ko ƴewde pentirde wadde décoration ji e ko nandi hen donc ɗum ko yettere Allah kadi ɓe goppani min saabu ɗum eɓen mbaɗi min accompagné ɗum ɗo ara holliri ko accompagnement woni noon ɓeɗo mawɓe hay goto sodani ɗumen
hay goto tottani men hay buuɗu hay goto tottani men wona maaro won hay daraɓe totaka ko wuro mabɓe kamɓe jeeyi wuro ngo ɓe jii wuro ngo no fewne ɓe pari pour yadde ɓiɗɗo pewnowo ko ɗum tan woni noon wona haydara goɗɗum donc ko yettere Allah ɗum aussi weeɓani yettuɗon ononne aussi saabu onon dokkata min laabi ɗi min mbawata saktude golle amen golle ɗe noon ko Ibrahima Ba haali joni délégué ko caɗele ɗe min gonno Allah walli min rewni e juuɗam e dowuji mabɓe jaɓama wuro ngo nana kontina te ko continue inchallah saabu ɗum so tawi Allah walli min ha min continue ɗo ene e duuɓi ɗiɗi won mawɗo goɗɗum ko haala e mairie Gounass ko wona caɗele wonande banggue kotki saabu environnement neɗɗo so tawi o dañani to hooɗi so tawi o dañani to yeehi so tawi o dañani sécurité o wawa wadde développé ɗum saabi minen min jibina ko inondation minen min mbawi guila min pamdi min tawi ko inondation te inondation ɗo tawi min ɗo tawi wone mabɓe hande Allah walli yimɓe jalti hen éclairage public hande presque wuuro ngo to nadda foof ina leeri sono yimɓe dañi sécurité dañi to koɗi dañi galleji ganduɗa ina batirtuno ɗo 300 500 000 1 million hande 10 millions 20 millions donc développement fuɗɗima reconnaissance fuɗɗima heddi ko min kaɓe aussi ha min dañi titre de foncier comme aduna o foof so min dañi titre de foncier jiɗɗo yeere gallum ma yeeɗu million ngaji jiɗɗo taylude gallum ma tawi ɗum million ngaji tawa wona tan galleji men acte de vente uji walla ina wiya tan wonde sirani donc ko ɗum woni hen ko haali wawa wonɗo en waɗa tiré bilan saabu ɗum temps o hokkata en ɗum peut être ñalo gongol ma en dañ occasion taw yimɓe ma jooɗo taw koye bilan kalata mais hande kam sababu batu nguɗo wona haydara ko mawɓe ɓe tan kañumen de ina kontina duwade ina kontina encadrude ina kontina dusde ɓinguel muɗumen donc ɗum wonno faya koye élection ji eɓe gandi kamɓe mawɓe sinno goɗɗum ɓe jiino hay goto jojintaɓe ɗo de eɓe jogui fulla e fayida mo ganduɗa sani ɓe kuccema kalama ko mbiyanma ko te haydara ko mbawɗa hen par ce que mawɗo ko lamɗo no jolfuyen makbourla kono nak so tawi ɓe jaaɓi kamɓe ɓe goppi goɗɗe mabɓe foof ɓe goppi galleji mabɓe te kadi kamɓe goni galleji ɗi e kamɓe jibina sukaɓeɓe kamɓe jogui foof donc sa heeɓi ɓe holko heddi mais ɗum watta en ɗanade ko mbirɗani non en continue minen koye ligguey tan min goni kamɓe ɓe toppito politique o minen min toppito ligguey o par ce que nden sa ƴeewi yimɓe so politique yonti hay goto liggotako mais min a yi kam mbaɗanno réunion a yiyan kam ɗo min nden mboɗon liggo dow mi gasni ɓe gasni ɗumne itta janggo ma yiɓe nder wuuro eɓe liggo min mboɗo continue aussi liggade wuuro ngo par ce que ligguey wuuro ngo daratako donc ko ɗum woni vraiment haala ka juuti kono min beltima no fewi min jetti aussi Abou Samba Diop comme no mbirni on ko gendiyanke quoi par ce que min gandimo min mbaddi cheminé ensemble donc min gandi darna makko onon aussi yo Allah wallu yo Allah ren yo taw ko mbatton ko fof ko ɓuural meɗen enen fof donc ɗum tan woni ko jogui noon mboɗa haalen